Non tigi monsieur le maire de dembarou maire commune mbane ay en direct jiri tv aden kedi en direct radio dun yamou richard toll min jinno nam na dem ko sebi han gargol sebuj village commune do mbane diwan commune he inshallah taala do min jinno yamin adan set tan inshallah e leral wuti eko idi fof ko yettude Allah tan asalminde li ñun gol fof a juraade seren be nokku men hande warli kawral men do kawral sefuji village mban top ko hemin jogino programme goto societe mba min ebuno développement mban hono min badata hamin bada développement nokko hamin bada be doga be tan hebe ngara hemin jilo ko aytaaje nokko taw ne ko dañu kaytaaje pay njogimi miije hono ligortomi haabe mbaawa developde nokku o ko fadde ko lesdi ndi fadde mumen ko ɓe mbaawa ɗum dañ ko remate ko sohla mban ko ɓe aran ɓe ɗo ɓe tawro men ɗum min mbaɗi noon min mbaawa wat sabu min ngala doole he ɗum yeelotooɓe ñaagotooɓe waɗi tan koko ɓe mbaawi ƴeewmi mbaɗmi sappo ɗiɗi santar kala waawɓe rentu lesdi ɓe ndenta lesdi ɓe ƴeewana koye mumen ɗo ɓe mbaawi rentuɓe ndenta ɗon mi rokku ɗumen ɗon 100 hectares sikomi ɗumen ɗon rokki 100 hectares koyse ɗim goto ɗum ɓe daña délibération ngaji mumen sous préfet waɗan ɗumen privé walla gouverneur walla préfet mbaɗa privé ɓe daña kayitaji nokku mumen bayeren ɓe sikoɓe ngari heɓe jiɗi liggade oni ye ɓe daña kayitaji e nokkuji amen alaɓe taw hemin jogui nokku kayitaji min mbawa mumen waddude protocole uji min mbiya ɗumen ko cohruɗon ligganede eko mbawɗon amen ligganade enen liggorto ɗon homin daña hen hunde ligga ɗon minenne min daña hen dañon hen lesdi ndi taw toujours hedi heddi e jooɗi population waddi ko ɗum taki min jeehi duuɓe kitaaɗe mbiyeteɗo gadjel ka addina miijo ngo min mbaɗi jimle e programme amen sikombo pari min mbaɗa usine aji min mbaɗa min diwtani ngon miijo ha han miijo ko gadjel miijotono ko eko min miijotono hande ko ɗum programme goto minen min jiɗi ko hono pulago waɗata ha yaara yeeso kadi hono mbano waɗata wona premier exemple premier commune mo ganduɗa commune aji ɗi fo ene ndoya makko mbiminañomi renti chefuji village ɗi mbeɗen hen liggo noon ɗiɗo duuɗi ha kalis mumen foof renti mbeɗen hen liggo hami dañi hen bayruji ɗi ganduɗa ɓe gari heɓe mbaɗa systéme forage heɓe ligganomi systéme forage mi dañi hen ma won hedde sappo jeegom forage ɓe ganduɗa ɓen koɓe remoɓe mi yeehi ha nokku goto ene wiye sandiara mi yaadi toon e joomen projet o liggoto toon hami tawi ɓen heɓe liggoro forage uji ɗi heɓe liggena ma won 400 hectares de forage uji ɗi eɓe mbadde mumen protocole uji ɗi ganduɗa ɗin protocole uji jiɗmiɗi contine ɗo de yimɓeɓe jeeyata nokku o ɓe jeeya lesdi mumen cew o gonɗo mban beele mamba iw wadde solution men ko hande kala chef de village wondo walla kala ɗo wuuro wondo heɓe jogui 100 hectares nde ko mami waɗ feere ɓe société o ma addu collectire uji hembo partenaire uji hembo mamba addu ndiyam hembo partenaire uji hembo wawɓe asane kane maayo garam gummo maayo ma addu heɓe société o kay partenaire uji mumen eyi ko heddi ko wona ɗum ko gaynaka kane ma e heeka waɗana panuji ɗe gaynaka foti won eɗe gaynaka ganduɗa ɗum ɗo kala ko dilli saabu hande konguɗi ɗiɗi saaji haali tan a addat ɗeɗo gueɗe ɗiɗi kala de kalɗa laccire kosam gadda gawri gadda kosam de gawri sika inna ndemo a inna addata gawri no yimɓe mbawa ñamde ko wona ko remate ko sika wi kosama tew gadda gaynaka de hande machallah gaynaka ka koko woni sénégal ko koeko inni ɓiɓɓeɓe waɗi gammuji ɗi yaltini addan hono wiyete kala mbo mayiɗo duysertiɗa ko naggue walla mbaalu walla mbewa hay goto mayretake hande neɗɗo miijo laccire kosam walla miijo pourtan liƴƴi kayen mbawi won sada e se mbatta ɗum dembel toon mi rokkirani ɗo lesdi ɗi ganduɗa yimɓe ne jaddadira walla heɓe dogdu walla heɓe powɗodira wadde bandiraɓe jiɗmi ko pulago o foof leñol siko tawi en mbawrani hono mbatten ha jiɗiɗen il faut gartirena koye men ɓeɓe ganduɗa kadi heɓe ƴetta mbi tan ko beele gummoro ɗen ɗo saabu ɗen ɗo mumen ɓoole de en ganda koɓe gaddata jangga koreji yo allah musnumen heeɓe biɗik nani liggo hedsiko min gaddani hakkillaji min gaddani miijoji anda ko kewi mban min liggotako min dekkata ɗum joɗi anda développement man hono mban yarata minte he kala demowo mi wi'ani min gaynata ɓe aynaɓe wonɓe ɗo hay goto mumen seeɓa leñulam nayyi hay goto mumen aynani ɗo nayyi ha ɓuuri
be takkibe am hande jogonay sa min nay tan min guuri min yaaya mi anda yaaya neena min o jibindo mi anda dum yahi ko beda dañ dungu goto mi musnaani hay tab ko sam nay muslim ha foti nen tan mi mi danagi hoyne mi yida nagi famni e si ko reji gande ko wawa won de don gandi sikon gayni min beda ayno so on betti beda betti noy kala ko baddon nay beddu wada nay wadde hay goto buda kam soglu nokko hay goto buda kam soglu espace e si gande ko wawa won enen hande tan do do e 6 mois hay ndigo ko nagi turanto on je ko bangesa memara nafido on je ko sigi cedu seedi ko yaltata ko ban ngesa hodo en totta jawti onon bangesi ko bonan do hodo paade on ji hek sen inja wadi ko piwoji mutomni wadi ma gawri mum en totta jawti onon dum sigala do hodo paade e si jinnme ko yo en batta ko enen jeyi taw gesi de dokkan mon ujunnaaji didi e temedde didi hectare ngokkumi sefuji village di jinnmi ko yodi nafore hedi yo yaltus ne ari mars nyaasante yobe gaddu sa kuji mo enen jeya bana en gumma projet je ngara enen jeya dogge he nguren hen leggoden hen nyaamen hen jaren hen de bedan sigi projet di ngari sabu min tawmi to on ko banduji gaz waluji essence